الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك، فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك نبيك، ونعوذ بك من الشر ما أعاذك منه عبدك نبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، وبالإسلام قاعدين، وبالإسلام راقدين. اللهم لا تطمع فينا عدوا ولا حاسدا. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnan en fottugol ɗo, wondude e cellal, e hettaare, e gomɗinal. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duuminan en ɗi neemaaji makko ɗo e hoore meɗen. En toro mo subhanahu wa ta'ala yo wownu en jarnugol mo, yetta mo batta ɗi neemaaji. En toro mo subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en, yo dandu en gollitirgol ɗi neemaaji ɗo e huunde tawaynde hino lorra en, e huunde tawaynde kanko tawata o yiɗa, o yarlaaki kanko subhanahu wa ta'ala. En toro subhanahu wa ta'ala kala tawɓe hino nawni, julɓe heeferaaɓe, yo Allah ndikkin ɓe. En, so tawi ko julɓe, yo Allah montan ɓe bakkatuuji ɗin, yo Allah ɓantan ɓe darajaaji, yo Allah waɗi ɓe waajitor. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala kala tampere ko ɓe heɓi mum, yo taw hara ko fii yo ɓeydan ɓe darajaaji aljanna. En toro subhanahu wa ta'ala kala taw ɓe feƴƴini e julɓe, yo Allah hinno ɓe, yaafo ɓe, naado ɓe aljanna. Tentini jogiiɓe haqqeeji ɗin e hoore men. Ɗum ko mawɓe men ɓen e karamokooɓe ɓen e kala jogiiɓe haqqe waɗanɓe en moƴƴere. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓe naada ɓe aljannatul firdaus ɓurɗi towuɗe ɗin. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en tawreede julɓe ɓen hersa. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala mawɓe men wuuruɓe ɓen, yo Allah junnu ngurndan maɓɓe ɗan. Enen kadi yo junnu ngurndan men ɗan. Ɗen toro mo subhanahu wa ta'ala yo okkoren ko dagi ko hiɗen wallitora mawɓe men ɓen. Yo okkoren jikkuuji moƴƴi ko hiɗen wondira e mawɓe men ɓen. Ɗen toro mo subhanahu wa ta'ala ka enen kadi yo Allah okku en du'aaji maɓɓe e barkiiji maɓɓe. Fayɓe men ɓen, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala waɗ barke e maɓɓe. Feewɓe ɓen, yo Allah tabintin ɓe ka peewal. Aaliɓe ɓen, ma seluɓe ɓen, yo Allah artu ɓe ka laawol, yo Allah fewnu ɓe. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu ɓe ardotooɓe. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah junnu ngurndan men ɗan e ngurndan maɓɓe ɗan. Ɗen toro mo subhanahu wa ta'ala yo okkoren ko dagi ko hiɗen ne'ira fayɓe maɓɓe. Yo okkoren jikkuuji moƴƴi e waajuuji moƴƴi ko hiɗen ne'ira fayɓe maɓɓe. Ɗen toro mo subhanahu wa ta'ala kamɓe kadi yo Allah junnu ɓe ngurndan ɗan haa waɗa ɓe ardotooɓe, haa ɓe heɓa nafoore maɓɓe. En tori subhanahu wa ta'ala yo Allah okku ɓe kamɓe kadi du'aaji men e barkiiji men. En toro subhanahu wa ta'ala kala tawɗo hino jogii annde e ɓitteende e sonja e suno, woni ka ɓeynguure, ka jawle, ka wonunde, ka cellal. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah ittan ɓe sonja e ɓitteende e neweende. Yo taw hara ko jarribori ɓe, ko fii yo ɓooru ɓe bakkatuuji ɗin. Yo taw hara ko fii yo ɓantan ɓe darajaaji. Yo Allah wownu ɓe muññagol yeru kon ko ɓe jarribaa ɗon. Yo Allah wownu ɓe waajitorgol. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala yo taw ko hannde men on ɓurno moƴƴude edi hanki men on. Yo Allah waɗu hara ko janngo men on ɓurta moƴƴude e hannde men, edi hannde men on. Ɗen tori subhanahu wa ta'ala yo junnu ngurndan men ɗan, o moƴƴina battaneeji ɗin. Kala tawɓe hino jogii nawnuɓe, imma ko cellal, ko ɓanndu, maa ko hakkille, maa ko gere, ɗen toro subhanahu wa ta'ala ittan ɓe nawnaaji, yo Allah ndikkin ɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala wownu ɓe muññagol yeru kon ko ɓe jarribaa ɗon. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en baasal, yo Allah dandu en majjere, yo Allah dandu en ko yeera. Inchallah, hara heen ka en fotti ɗo, hiɗen annditinira ko yowondiri diina men kan. Haray ko waɗi ɗum noon yamira ɗen ko anndintingol. Haray hannde ɗe yewta ɗo kay toɓɓere tawaynde wonde jamaa on no welsindoo e nde toɓɓere. Ɗum le ko hulɓingol neɗɗo, hulɓingol julɗo. Ɗum ɗen anndi sariya on no harmini ɗum piiji, no harmini yo goɗɗo hulɓin goɗɗo e kala façon. Neɗɗo hulɓintaake, tentinii julɗo. Lislaam on ko ari ko harmingol ɗin piiji e haɗugol yo goɗɗo heɓu lorra e telemma goɗɗo goo. Woni ko soobee, woni ko samakala. Ko non kadi hulɓingol ngol woni ko soobee, ko samakala. Ta goɗɗo ɗenƴin goɗɗo, ta goɗɗo hulɓin goɗɗo. Hino harmi ka diina. Haa wona karamokooɓe tedduɓe goo, toowa alluwal ɓe, anndaaɓe, wi'eteeɓe Imaamu Zahabi, ɓen kamɓe hiɓe waɗi ɗum, ɗum no jeyaa e bakkaatuuji mawnuɗi ɗin. Hulɓingol julɗo, ɗenƴingol mo, kamɓe hiɓe linti ɗum ka bakkaatuuji mawnuɗi. Ka tawata no waawi si on tigi sirki, maa si waɗi zina, maa si waɗi mawnuɗi. Hara en holli, en anndi ɗum ɗon, so tawi woni ko bakkaatu mawɗo, si a waɗi ɗum julɗo, haray no lanndi ma yaa tuubu. Hii fii yo Allah yaafo ma. Waɗa moƴƴereeji buy, toroɗaa on tigi kadi yo yaafo ma. Jooni non seede moƴƴa hulɓingol julɗo. E hadis mo Abi Hurayra filli, tawayɗo himo ka Sahih Muslim. Abul Qasimi, Nela sallam e maaki, "Man ashara ila akhihi bi hadidatin fa innal malaikata tal'anuhu hatta wa in kana akhahu li abihi wa ummihi." Kala sapporiiɗo siɗɗo makko njandi, haray malaika ɓen no huɗude mo. Hay so tawi ko neene gooto makko o sappori ndi njandi ɗo. Subhanallah. Nani de, hara ko neene on tigi mo hawti neene e baaba. Ɗo kadi hadis no tentini. Hay so tawi ko siɗɗo makko mo hawti neene e baaba, so o sapporii mo aala, armo ma njandi, malaika ɓen haray no huɗude mo. Subhanallah. Ndaare ɗum ɗo ko tentina ko laaɓi poy. No annda neene gooto ma. Ɓen ɗon neene gooto, baaba gooto. Na neene gooto tun dey, na baaba gooto tun, ko neene gooto, baaba gooto. Hii, ɗum ɗo normalement no annda, haray on ɗon o accante ma, o yaafoto ma. Kono Nela no wii, haray malaika ɓen no huɗude on tigi. Ɗum ɗo ko tentingol. Hakke ko tawata ɗon huɓini. Wano ɗen geli enen ka sariya Lislaam, ne'ugol bare ni tun hino harmi. Haren ɗo wano enen ɓe wonɓe Occident, fayɓe landoto ɗin piiji, tentini wano wonɓe Amérique ɗo. Ɓa yimɓe ndi leydi no yiɗi bare. Kamɓe ɗum no wela ɓe. Mo ayiya goɗɗo no jogii bareeji tati, nayi, ɗiɗi, wooturu, wonde on tigi hara ko fawtaɗo. Kono mo wakkili ne'ugol ɗon bareeru, parce que hino wela ɓe. Ka naamuuji maɓɓe e ka aadaaji maɓɓe. Kono enen ka Lislaamu no waɗi goɗɗo ne'ata bare sina ko waañirdu, ma fii ko rema, ma fii sécurité. Goɗɗo ne'itaani tun bare fii no foti, hino wooɗi, hino wela mo. Kono seede o na salmaaki kala ne'uɗo bareeru, si wonaa bareeru waañirdu, ma wano ayndiru ni, haray ñande woo ñande, qiiraatuuji ɗiɗi no wuytanaade mo. Wano qiiraat, haray no fira, no fota, gooto e majji no fota wano fello Uhudi. Ɗen anndi fello Uhudi no njanɗi ha, haray baraaji makko no uytaade wano pelle ɗiɗi ñande woo ñande. Jooni non kono si wiyaama qiiraat ka kaŋŋe, fayde non haray no fanɗi, ɓay no gasa, kono ko 200 milligramme, na ɗum non faandaa ɗo. Ko fello, ko fotta e fello ngo. Aɗa na gram, honno carat, kaŋŋe ko anndi kaŋŋe no mari ko wiyetee carat, na ɗum ɗo. Jooni non ɗo, wano jooma gannde ɓe goo, ɓe ini no jeyaa ko tawi ɗum no harmi, parce que bare ɗe hulɓinay woɓɓe goo. Hara en yii ko hulɓinta woɓɓe goo ko e ko alaa nafoore. Yani ndaare de, woɓɓe ko firi o hadis ɗo, na fii bare nun no wonde soɓe. Na fii on mo si no metti miran ko ya lootu miran ko laabi jeɗɗi, na ɗum faandaa. Kamɓe na ɗum ɓe firi. Ɗo de ko karamokooɓe anndira e firi o hadis. Towa alluwaɓe ɗum ko Nawawi, Imamu Nawawi. Ɓen ɓe inni ko watta haa si tawi on tigi no uytane ɗi baraaji ɗo fof, ko ɓayti bareeru ndun, ndu lorra yimɓe, ndu hulɓinay woɓɓe goo. Subhanallah. O ɗo kanko ko ɗum o firi hadis o. Na ko tawata bare on no ko soɓi, no soɓi. Na ɗum ɗon dey. Jooni holli ɗum ɗo so tawi goɗɗo haɗaama ne'ugo bare, fii tun wata hulɓin julɓe ɓen itti e sikke. Nelaaɗo maaki hadis, kala hulɓinɗo gomɗinɗo, "Man akhafa mu'minan kana haqqan ala Allahi an la yu'amminahu min afza'i yawmil qiyamah." Kala ɗenƴinɗo gomɗinɗo, haray ko haqqe e dow Allah, wata Allah holnu mo ñande fof ɗenƴi. Ñande ɗenƴi Allah ɗen arta ñande darngal, kanko heɓata hoolaare. Yoke ko o ɗenƴinno julɗo on ko, subhanallah. Ɗen anndi le, ñande darngal, ɗin kula reeduuji ko watta ɗon, en fof ɗen faala hoolaare. Ni, Allah ko mantoro ni, "Wa hum min faza'in yawma izin aminun." En toroto inne yo Allah dande en ɗin kulareeji ɗon, ɗin hulɓiniiɗi ɗon. Ko torotoɗen ko yo Allah, yo taw hara ɗen hooli, hara en hulta. Kono o hadis ɗo ko marfu, kono no kala, ko figal o marfu no wi'a, kala ɗenƴinɗo, gomɗinɗo, ñande darngal, hara Allah no jogii haqqe, tawata kanko nden ñande kadi o ɗenƴoto, Allah okkortamo on ɗum hoolaare. Haa hin kadi, ɗum ɗo fof ko o arano ɗo ko Ibnu Umar. Ibnu Amr kadi, haa sino hadis on ko marfu. Kala, Nelaaɗo maaki, "Man nazara ila muslimin nazratan yukhifuhu fiha bi ghayri haqqin akhafahu Allahu yawmal qiyamah." Kala ndaarɗo julɗo, ndaarɗe hulɓinayɗe julɗo, miijita de, mi ndaara ɗo to mi kuula ma, hula sabu ɗum. Hi, subhanallah. Haray wo, hara si mi waɗi ɗum, mi ndaarima ndaarɗe hulɓinayɗe ma, e hoore ko alaa wo dalilo, ko alaa wo soobe, alaa ka mi tippi, ko ɓay tun lan tanƴinira ma hulɓinde. Mi ndaare haa hula ɗenƴoɗaa, kala ko waɗi haa ɗenƴiɗaa. Si tawi tun ko sabu ndaarɗe an ɗen, haray ko haqqe Allah ñande darngal kan kadi o hulɓinte, o ɗenƴinte. Subhanallah. Miijiten ɗo. Ñande darngal ko tawata mo ɓe, no ɗenƴi, no huli, no jogii maapundeeji, tawa ko Allah hulɓintanke on tigi batte himo ndaarnoo goɗɗo, himo kuulinoo goɗɗo. Ni ko ɗenƴini goɗɗo gite ɗen tun. Ni sabu o gati ko ndaarɗe makko ɗen waɗi haa on neɗɗo ɗon huli. Ɗum wattanay ko hulɓingol fayɓe ɓen, wattanay ko hulɓingol ɓe tawata hakkillaaji mum timma, wattanay ko hulɓingol wonɗo wonɗo. Subhanallah. Jooni ɗum ɗo, si tawi tun, si a sapporike julɗo njandi, malaa'ikaaɓe huɗote, hay so ko nene gooto ma. Si a kuulike mo, a ndaari mo ndaarɗe goo, hi Allah hulɓinte. Si tawi a hulɓini julɗo, Allah ɗenƴinte. Moodi musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo ko huunde nde ndowtaniɗa. Ɗum ɗo ko e reeno wattaniɗa. Jooni noon, no gasa ka yimɓe nginna, ok, so tawi no on tigi ko fijay woni, hara ko sama kala, on tigi ɗenƴiniri mo, hulɓiniri mo, ɗum ɗo ngay no jeeya e mum. Ɗum ɗon wurin, ɗum no hulɓini moƴƴa noon. En ara e ñaawooje fiqi wuɗen ɗin piiji. E ko honɗum kadi wonde watta. No ƴeewa e qissa fillaaɗo, ñande goo Nelaaɗo sallam tawi ɓe Yahudi ni, ɓe ari e nokku goo, goɗɗo goo ɗaani. Ɓay o ɗaanike, woɓɓe immi ƴetti ndagaaje makko ɗen, naɓi. Oya finoyi, ɗenƴi, o yaali ndagaaje makko ɗen, o ɗenƴi, o huli. Tun tawi sahaabaaɓe no jalde. Nelaaɗo inni, "Ko honɗum ɗon e jalde?" Ɓe inni, "A, ko goɗɗo ƴetti ndagaaje oɗo ɗen." Nelaaɗo sallam maaki, "La yahillu li muslimin an yurawwi'a muslima." Dagantaako julɗo nde hulɓinta julɗo. Ndaara de, sahaabaaɓe ɓurɓe moƴƴude, ɓee ɗo ɓe ƴetti ndagaaje ɗen fijirgol mo tun. Kono ɓay tun oya huli ɗenƴike, Nelaaɗo maaki no harmi. Dagantaako, si woni dagaaka woni no harmi. Ɗum ɗo le ko fijindaaru. Ɓe ƴettaali fii, ɓe sappini mo, ɓe inni ɓe waray mo, ma ɓe barminay mo. Ɓe ƴetti tun ɓe suuɗi. Donc jooni ɗon hannde no woodi façon ji buy hulɓingol yimɓe. Takkugol photoji ka on tigi wirti, ina la jogii photoji ka wirtiɗa, ma ka wowluɗa huunde kaari, ma posta piiji nambaraaji ko woni e feƴƴude goo, ma goɗɗo maaya, o maayi, hollitugol faatude nden tigi ko ma suɓa no hollitira, wata ɗenƴin on tigi. Ɗin ɗo no woodi piiji hannde, subhanallah, hannde bani Adama no werni. Bani Adama si reenaaki hannde, himo jogii ka o nanngo nokkeeli buy. Ɗum ɗo accugol yo yimɓe accu ɗi piiji. Piiji buy no poste ɗo wonde, si a kala kiilu tawa, est-ce que ɗum ɗo ko honto ɓe yi'uɓe ɗum, ko honto ɗum nafata en? Ko ɗum nafoore ɗenƴingol yimɓe. Wonde no jeeya ko wiyetee psychological warfare, hulɓingol, ɗenƴina. Wano ayɓe ɓen ko ɓe watta, so ɓe waɗi gooto e gaño maɓɓe, ɓe taƴita mo kuccoy kuccoy, ɓe fota ɗum ɗon, ɓe holla. Fii ɗenƴingol heɗitiiɓe ɓen. Ɓe holla ka rewɓe waɗa, ka fayɓe waɗa. Ɗum ɗo fof ko ɗenƴingol wonde ko psychologically ɓe woni huɓɓinde yimɓe, ɗenƴingol ɓe. Haa yimɓe hula. No ko ɓe hollata koyɗe yimɓe no taƴa e geeruuji, subhanallah. Ɗiɗo fof, jooni noon postugol ka yimɓe, ko hulɓinta yimɓe. E ɗi social media ji, Allah nanngitira en, wattana en. Hollitugol piiji hara ko penal, hara ko ɗenƴingol yimɓe tun. Allah nanngitira en ɗum ɗon. Jooni noon en anndi politicien ɓe wonde no waawi ɗum moƴƴa. Fii yo yimɓe raliyo ɓaawo maɓɓe. Hay organisation ji no waɗa ɗum. Hay hooreeɓe goo no waɗa ɗum. Ɓe inna hannde a nani, ɓe waɗi capanɗe, ɓe piyi capanɗe, ɓe viole capanɗe. Fiiti yo ɓe heɓu raliiɓe ɓaawo maɓɓe. Subhanallah, ɗum no huɓɓini. Goɗɗo a reeroto, a ndaara e conséquence ko wonata kon. O wiyeteeɗo, wano manteɗen ɗo moƴƴa, nazis ɓe ɓen, ko ɓe wari ɓe juif ɓe, ɓe wari ɓe lorri ɓe. Na noon juif tu lorra dey, julɓe no lorrade, hay Palestine ɓe no lorrede fewndo. Ɓale kadi lorrama, kono en woola fii noon. Hitler, ma nazi ɓen, ko ɓe lorri juif ɓen, ɓe wari ɓe, ɓe sonji ɓe. Ɓay ɓe nangama ñaawegol, ɓe landa, ko ɓe landi ɓe inni enen. On non ɗum, ko honno waawirɗo waɗugol ɗum ɗo, lettirgol ɓe no lettirɗon ɓe ɗo ni, soka ɓe, haa ɓe ñola a kasooji? Ko honno waawirɗo waɗde ɗum? O inni ɗum no weli fii. Miijitani ko million ji yimɓe ɓe wara ɗo. O inni wo no weli fii. O inni ko honno ɗum weliri fii? O inni wo yimɓe hulɓinɓe tun. Sa hulɓini ɓe, ɓe waɗay kala ko faalɗa. Ɓe waɗay huunde kala ko niññidi ɓe waɗay nde. Ndaare si woni rebelle naati. Ndaare ko yimɓe watta, ko militaire watta. Si yimɓe hulɓingol, ndaare ko laamuuji watta. Ndaare si woni terrorisme yaagal no woodi. Ndaare ko laamuuji watta, bandiyaagal, nanga innocent ɓe, hulɓina. Hara, ara enen ɗo hara ɗe weldi, laamu no waawi sorde inna iye, terroriste ɓe no fewndi ko ni ɓe wayi. Si tawi tun a nandi ɓen non ko weldude wo, si a nangama hara haajo ngala, ma mi yaha mi déclaré an tigi. O inni wo, si a hulɓini yimɓe a garaɓe kala ko faalɗa. Ko ɗum ko huunde huɓɓe, ko ɗum si Allah yetti ka Qur'ana, "Wa amanahum min khawfin." O holni ɓe e kulol. Allah daali, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi." Min jarribora on yoga go kunni e kulol. Kulol buy feetinay, lorray, tampinay. Mo huli, kala ko faalɗa waɗay mo. Donc, hara ko yimɓe reeno, hannde no yimɓe ko woodi, yiya politicien ɓe, yiya organisation ji, ko ɗum oya professeur George o ko psychologist o inni wo, so ɗa faala yimɓe ralayo ɓaawo ma, ɗaɓɓan ɓe gaño. Inna kaari o gaño mo hulɓina ɓe, o inna si o ari, so wettike o lorray on, o piyay on, o jattay. Yimɓe fof ittira e ɓaawo ma. Ɗum ɗo ko manière contrôle ko yimɓe, ko ɗum laamuji woni waɗde, ko ɗum organisation ji woni waɗde, ko ɗum ɗumaji fof woni waɗde. Ko hulɓingol ndaare tun, a yahi leydi, hara fof no libidano. Dégât gooto waɗa, ɗum huɓɓina citoyen ɓe fof, citoyen ɓe hannde kay hula étranger fof. Ɗe nganndi ɗum no heewi nokkel buy, ko étranger woni ko watte. Ɗum ɗo fof ko politique ji bonɗi, hannde nguujo man ɗum rondi. Si goɗɗo ari étranger ɓe hoɗi ka men, ma ɓe luwita ka men, si woni étranger ɓe no piide wara, en fof rari oɗen, en calculta. Ñiddina ɓe, wara ɓe, subhanallah. Ko waɗi si no hulɓini, hannde noon ko ɗum woni, si waɗi piiji wona waɗede ka Facebook, ko ɗum politicien ɓe waɗita campagne, ko ɗum ɗo organisé waɗita campagne, fiyo yimɓe ittu mbuuɗi, subhanallah. Hulɓingol yimɓe wondere ko fenaande. Déjà ɗum no hulɓini. Ko ɗum si l'islam on no waɗi, haray goɗɗo a geray, hay si tawi nouvelle bonɗo no woodi, ko honno yewtinirta on nouvelle ɗo, hay si ko accident waɗi, hay si ko goɗɗo maayi, hay si ko yimɓe wara, calcul moƴƴa. So a ari a déclare goɗɗo ɓiɗɗo ma warama, oya pittolo joni, a lorrimo. Ndaar no wolira e hoore doyi, e hoore faamu. So a lorri on ɗon. Joni noon ɗum ko huunde hulɓiniinde. Ko waɗi, si on tigi heɓi ɗon choc, o heɓi ɗon choc, o paralysie, ma goɗɗum heɓi mo, ka l'islamu no woodi no fayi ma ko an woni guilty, hara a waɗi crime. Ɗum ko jooma gannde fiqhu, inchallah, en ɓurta heñde ɗum ɗo. Joni ndaare ɗo kadi, Nela sallam e hadis goo. Oya, gorko ƴettuno paɗal o wiyeteeɗo, on no ko Rabia, si mi fayaani, mi ɗaɓɓitay. Ko Rabia, est-ce que Ibnu Rabia? O ƴetti paɗal makko ngal. Ko Amiru. O ƴetti paɗal on tingal o suuɗi. Tawi ko fijindaaru woni. Nela sallam yiyata ɗum. Nela sallam maaki, "La turawwi'ul muslima." Ta on hulɓin julɗo. "Fa inna raw'atal muslimi zulmun azimun." Hulɓingol julɗo ko tooñe mawnuɗe ɗon. Subhanallah. E wattana yila. Reeno ɗen. Kono hannde buy, o ɗo le ko ƴettu paɗal ngal, paɗal ngal o suuɗi ko fijirgol mo tun, o suuɗiri paɗal ngal. Cantugol mo tun. Kono ɓay tun aya ɗen jike, tawi jooni Nelaaɗo maaki, ɗum ɗon ko tooñe mawnuɗe. Jooni noon wiɗen, kala jooma gannde ɓe no wi, kala saakituɗo piiji goo, haa ɓe heɓi choc e ɗum, haray Jooma ganda ɓe no inni, haray ko responsable, haray ko damin, ko responsable. Ɗum ɗon. Allah nangitiray mo ɗum ɗon. Ɗo, himo duwa waɗede accountable, mo duwa ñaawede. Si o ñaawaka ɗo, lahara Allah yottoyto ɗum. Allah yottoyto. Ko ɗum wattanire musidɓe tedduɓe. Reno ɗen. Ɗo, si ko leydi sariya, sa huɓi ko ɗum wiyete terrorisme, terrorizing, fi kala hande sansama ko nguɗi. Normal ko wiyete terroriste ko hulɓinoɓe. Terrorize, kono hande no gasa ɓuyna non famiri. Ko ɗum ɗo tigi wiyete, o, ngol ko ngol ɗo, tarwi' ka Arabic, ko terrorisme, lan andi ko irhab wiyete nokkil ko. Kono ɗum ɗo tigi woni ko same thing. Donc, ɗum ɗo haray kala huɓinɗo yimɓe. Ka aduna ɗo, himo, si tawi goɗɗum heɓi hulɓina ɗon, hakkille sotti, ma o yani o barmi, hara wiya ko responsable, hulɓinɗo mo. O nanga ka aduna ɗo, ñande darangal, inchallahu Allah yottoyto ɗum ɗo. Par ce que Allah ko waɗi ko julɓen ko ɓe hoɗo, nani ko ini ko amanahum min khawfin. Ni, o ina min faza'in aminun. Toujours ko hoolare, ulaika lahumul amnu, hoolare. Toujours ko hoolare. An non ara huɓina yimɓe, ɗeñƴina yimɓe. Donc, haray ɗen andi kadi kala lorruɗo julɓe, ɗum ne jeeya e lorrugol, paninkingol ɓe. Haray en wattata yiɗa, inchallah, haray en ala e juutini téléphone no singo ɗo. Kono anne si goɗɗo kadi maayi, ta sifo piiji makko bonɗi. Ta yeeto yimɓe makko ɓen, a hulɓina ɓe, a ɗeñƴina ɓe. Tentini ɓe lootoɓe fureji. Goɗɗo o waalo ɗo, o maaya, lootamo ara yeɗɗa. Ye, o maayɗo mon ɗo, mi tawa yeeso mum ɓawo likir, ngo niɓɓiti. Ma e ɗum ɗo wa'i ni, subhanallah. A heɓi bakka to telle ma maayɗo on, a hulɓini siɓɓe makko ɓen kadi. Ɗum ɗo yo goɗɗo reeno. Nabi sallam maaki, "Iza mata sahibukum fada'uhu." Si siɗɗo mo maayi, sele mo. No goɓe ni, "Uzkuru mahasina mautakum." Jante moƴƴuɗi maye mon ɓen. "Wa kuffu an masawi'ihim." Sele ɗon boneji maɓɓe ɗi. Kono hande enen no yurmi. Anan woɓɓe no fillo piiji ko ɓe yi e mayɗo. Ɗum ko fijjitake non. Ɗum waɗatake. Jon, inchallah, ara yande en dara ɗo, en ngala juttude, en duwana continue yewtere nden, adda exemple ji ɓuri ni kadi e ɗuma, e kono jooma ganda wini. Kono inchallah, ko ɓayɗen andi yimɓe cantira no piiji, ma no yiɗi, tentini jogiiɓe organisation ji, ma politicien ɓen, e ɓe watta yila dey. Ma le ɗen, ma fijoɓe canta ɓen. Yo ɓe reeno. Goɗɗo kala ko woni kon, hara yo andu conséquence mum no woɗi. Ko yowondiri e neɗɗo fop, kala ko watta neɗɗo, jawdi makko ndin, dambe makko ɗin, ɓandu makko ndun, ɗum ɗo wattani yila ɗum ɗo. Nelaɗo maaki, ɗum ɗon hino harminana nde goɗɗo jaggitata ɗin ɗo. Nde ngal ko ɗum ɓe yeyatino en ka hajjatul wada, e khutba mo ɓe sakkiti fayda wadde on. Mo wiyete waynorɗo. Ko ɗum ɓe yeyatino en. Nde ngal kadi ɓe henne kadi, haqqeji julɗo e dow julɗo, ko ɗiɗo. Haray wattanira musidɓe tedduɓe. Ɗum na jalnori, na sama kala, ɗenƴingol yimɓe, hulɓingol ɓe. Inchallah, eɗen tori Allah subhanahu wa taala, kala ko tawi ga won faljere yo yaafo en, kala ko tawi ga no wonde saaba, yo newnan en goltirgol. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah dande en keferago, yo Allah dande en nafiqago, yo Allah dande en sirkante mo hayɗen andi, yo yaafo en ko anda en. Yo Allah dande en basal, yo Allah dande en majjere, yo Allah dande en guddan, yo Allah dande en gamero. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo okkoɗen, waɗa en alɗuɓe, waɗa en yondiriɓe. Eɗen tori subhanahu wa taala, yo ɓeydan en gomɗinal ngal, yo ɓeydan en yankinande, yo ɓeydan en newende. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗ en moƴƴuɓe, uddutoɓe dambuɗe moƴƴere. Yo Allah waɗ en haɗoɓe boneji ɗin, ummoɓe dambuɗe bone. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗ en yiɗuɓe, yiɗindirɓe. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗ en yurmeteɓe, yurmidiraɓe. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah fottindin en gonga ko nafata en. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah ittu konnago e hasdago hakkude men. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah moƴƴin hakkude ɓeygureji ɗi fop. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, kala tawɓe no jogui ko andi ɗum ko himmi, yo Allah subhanahu wa taala okkorɓe ko tawata e nafa e ɓe. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah hokku en aljannatu firdaus ɓuri towɗi ɗin. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah dande en koyera, yo Allah dande en foolede, yo Allah waɗ en fooloɓe. Eɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo waɗ en tañƴinoraɓe nafa ɓe. Aray, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.